ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to tufnde gande galoya dara jolofa jinga seyena lewe cilbe mbañ samba banjolo sere kunda kon waktu yoni ha to gimo kame gurela ɓokki ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hande o e nokku biteɗo sikkada horejo leydi ndi ma bismo toon yogay ɓesguji leydi Sénégal gam fammindeɓe ko fate banggue gaz kame pétrole dañaɗo e hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie tonto leydi Mauritanie horejo leydi ndi ñalawma hanki o waɗi waylo kewɗo no fewi ko fate jagorɗe leydi ndi jagorɗe nayyi guittama e gollorɗe mumena tonto leydi Mali nokku biteɗo Keñebane tawi nder falde kay tonne kadi ñalawma hanki o ko pelɗodiral manggal waɗi toon ha seppoɓe goto hen wasi fittando muɗum tonto Guinée Conakry Sello Denen Diallo joguiɗo hoolare hoore mum bismima ñalawma hanki o e ɗiɗo gollotoɓe e catal biyetegal o yeefa taw kadi ko francophonie tonto leydi Côte d'Ivoire gollotoɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate jawdi darindi oɗo saaha ɓe natani hofgo mabɓe juuɗe balɗe tati kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena paɗen ko toon to leydi Mauritanie taw kadi ko lamorgo leydi Mauritanie ɗo wiyete noksata taw yen toon makam kutira mbaya taw kadi ko ñotowo ngana ñotowo ko yooɗi so tawi ñootima a ɓornima kala jiiɗoma ñallata ko yebdema makam kutir mbayi holliti wonande kay so tawi an hoore maɗa aɗa manki heɓtinde hoorema ar loggo comcol e dande maɗa taw kadi ñooti ɗum ko makam kutir mbaya kalɗo gonɗa e windere nde so tawi ko Europe walla Amérique walla Asie walla ni e Afrique aɗa yiiɗi ñodde ko heewi gam yeytoyde aɗa wawi jokkodirde e makam kutir mbaya makam kutir mbayi tugganma tan mbase nayyi ɓiijo ha yetti tata ɓiijo ha yetti ɗimmijo ha yetti ko wiyete jasiniére kame gagnila kala makam kutir mbayi ɗaccani ko wiyete singiti woni weeɓaji ɗi ha tente responsable biyeteɗo Aziza makam kutir mbayi kala ko joguiɗa ne wawi garɗandema yoɗanma ha ɓuura yodde makam kutir mbayi ene wiya on juulemo wuuri ɗo makam kutir mbaya makam kutir mbayi ene tawe sara jeere 5e taw kadi waɗɗani lawol Gambie musidɓe tedduɓe mbaɗe dando fade makam kutir mbaya kala jiɗɗo jokkodirde makam kutir mbayi waɗata ko 00222 46 85 23 44 jokkodira e makam kutir mbayi sa yeehi to Facebook taw ka jeeyowo jiɗɗa ko jokkodirde makam kutir mbayi jahata ko Facebook mbaɗa toon ko wiyete jahata ko Facebook mbaɗa toon makam kutir mbayi sa tappi makam kutir mbayi ma yi toon kala ko yooɗi makam kutir mbayi minene ma ha julde yawta makam kutir mbayi jaha e beddaji aɗa yeede makam kutir mbayi Sembelia bane sarela sembeloya bane sarela Heblo sukabe Afrique salam alaikum misalminion bane sarela fedde heblo sukaɓe Afrique to leydi Sénégal waɗi erango oɗo saaha mo gonen carte mabɓe jalti kala jiɗɗo jeeyede e fedde heblo sukaɓe Afrique gam dañde kartal beele kadi wawa innitorade fedde heblo sukaɓe Afrique waɗete ko 00221 77 423 19 65 kawrata koye Oumar Aykona Dia mawo tindini holɗo mbawata yaade ha mbawa dañde kartal ma fedde
fedde heblo sukade afrique walla mbaɗa 00 221 77 517 81 44 kawrata koye baboya so ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi sénégal mbadde dando fade fedde heblo sukade afrique holko woni fedde heblo sukaɓe afrique ko yidde en rendude beele jangguinen ɓesguji men guila e métier ha e needi ha e ɗemgal men ha e diine beele mbawen ɓamtade tika latika haɓe la jinga yalla jun kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo ya ɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi sénégal ñalawma hanko horejo leydi sénégal Macky Sall ɗowi bato jagorɗe toon to galle lamorgo to kanko horejo leydi ndi nde o suuti konngudi makko o adi wiide kay ko juule mo wuuri ɓesguji sénégal naɓe kala ha tente galleji diine ɗi kala galleji diine ɗi l'islam e diine isa iyankoɓe kala kanko horejo leydi ndi o ɗaɓɓiti yafuya tene kadi o ñaguima yafuya tene kadi o yaafima moni kala oɗo saaha mo gondena yo en gayniro korkaka dow jaam e cellale kisala kanko horejo leydi sénégal o rettini en ko fate banggue yurnitade e toon to sursarɗiyeji nde leydi sénégal ko fate banggue kuulal taw kadi koko fate banggue sumgoji nde lawɗinte ko ɓuuri yawde yaccade gam heblanade sumgoji payaɗi e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya kanko horejo leydi ndi o reftini en ko fate banggue oɗo saaha mo gondena jagorɗe yo mbattu haqqillaji mabɓe ko fate banggue golleteɗe e nder leydi ndi taw kadi ko autoroute ila touba ha fayenma kadi Thiès e toonne kadi to Sinda ha fayenma toon to AIBD woni bowlaɗi diwoje ngal Blaise Diagne wonande kay autoroute batte toon ɗi kala nde mbawata gasde ɗo tan e mayirɗe lewru taw kadi ko lewru fandu so tawi gueno haji kanko horejo leydi ndi o udditi tigui ko uddiri konnguɗi makko ko wiide moɗo saaha mo gonɗen e yidde makko ko ɗiɗo hen laabi so gasi gam ustude wonande cogguji ɗin werlaji jogorɗi dogde e autoroute taw kadi ko biyeteɗo yangara kanko horejo leydi sénégal oɗo saaha noon o holliti ma o tawtoroye e wonande kay gudditgol futkoyngel toon to Russie taw kadi ko hakkude leydi sénégal kam e leydi Pologne ɗum noon noddimo toon ko gardiɗo cetal biyetengal FIFA ko on tigui yiiɗi wo tawtore toon kanko horejo leydi sénégal on o holliti wonande kay ma o ɗaɓɓi toon bismago walla ni ma o notto bismago taw kadi ko horejo leydi Russie taw kadi ko toon to Moscou ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diamniadio kalen e nokku biyeteɗo Chikada horejo leydi ndi noon o ñalawma hande o bismima toon ɓesguji sénégal naɓe guila e dawri yankoɓe hay khalifaɓe aada kam e diine kala ɓesguji leydi ndi kala nde mbawata fottide toon gam yurnitade oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko ndelam kuɓam dañanam hakkude leydi Mauritanie kam e leydi sénégal oɗo saaha mo gonɗen noon soɗon teski e nder leydi sénégal heewi haaladen ko ɗiɗo hen keneli taw kadi ko keneli parkoɗi biyeteɗi gaz kam e ndelam kuɓam ko wiyete pétrole taw kadi koko tawa e hakkude leydi Mauritanie kam e leydi sénégal oɗo ñalawma hande noon horejo leydi ndi ma fammin ɓesguji leydi sénégal naɓe kala ñalawma hande o noon oɗo saaha mo gonɗen wonande kay ngal ɗo jogogal e nguɗo hen ngaalu jiitango hakkude leydi sénégal kam e leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon lundiɓe kolliti oɗo hen ñalawma hande tawtortake horejo leydi noon ene sohla leydi noon soɗane kañum tan e yaadi mum jogori wonde toon ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale toon to duɗal jaaɓi ha teddugal leydi sénégal e toonne kadi kikiɗe hanke ko cumtigui sumi toon caggal less kuɓeje to oɗo sanan hollirama wonande kay ko kuura tigui saabi cumgo ɓe kolliti wonande ko kuura sami cumgo waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam gueɗe kewɗe boni hen ha janggannoɓe hewɓe geggina e nokkuji mumen ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale préfet mo Dakar holliti oɗo saaha mo gonɗen taaƴi goomu taw kadi ko yillotoɓe booli Dakar kala taw kadi goomu ngo hay goto ɓe dokkata happo kala moɓe dawi oto bunjo kame oto pando kala ne dare lawol ene haɗa werlaji yaade taw kadi ko yaadu moƴƴuru no fewi kamɓene koɓe ittoɓe ɗum ɗon e tene kadi jomum koko fawete ko wiyete alamana ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to tufde gande e toon to tufde gande noon ma en ketto musidɗo meɗen Siradio Diallo taw kadi ko jaydiyanke e taweteɗo toon to Nanka e nduɗo hen yolayru wonde toon kikiɗe hanki o
ñalawma hanki o kay ko tana musɗo waɗi toon to cuuɗe meɗen tufde kande saka waktuji 13 pawɗi ko soko koto kay mo duuɓi 22 wasi fittande muɗum caggal nde heddi e nder ndiyam tawterede sapeur pompier nde gendarmerie nde ngari kay etti ɓandu ndu nawi ɗum toon to morgo mo galoya ene padi gureji makko kay ha ngara nawtamo toon to wuuro mabɓe Daara Jolof ko musidɗo moɗon Siraji Diallo mo haalirde nan KFM ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Siraji Diallo haalirde nan KFM ɗiɗo hen lebbi tati e maayo welgo ngo leydi Sénégal taw kadi ko lappol palol dande ma yoɓima pittali yimɓe yonɓe no feewi e nogas e tati lewru setto e nder ndeɗo hen hitande yimɓe ɗiɗo jolima toon to Tiggere e taw kadi ko debbo e gorko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru setto e nder ndeɗo hen hitande tonne kadi to Ganguel kami guuriki tonne kadi ko sukaɓe worɓe ɗiɗo joli toon ñande nogas e jeetati taw kadi ko duƴal e nder ndeɗo hen hitande nokku biteɗo Nguy tonne kadi ko sukaɓe ɗiɗo e ko janggo e ko pembowo joli toon ñande jeetati lewru korse ndeɗo hen lewru no gonɗen ko sukaɓe ɗiɗo joli toon to Ndulmaji Dembe ñande 11 taw kadi ko korse e nder nduɗo hen lewru no gonɗen ko suka gorko yooli toon to Tufde Gande eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe e yafoɓe e yimɓe yo mbattu haqqillaji mabɓe e ɗeɗo hen gueɗe mbeɗa kadi ɗiɗo hen tanaji ene guiwa ha laaɓa ha wiya ceera ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Rosso wonande kay bisuji 17 iwnoɓe e nder leydi Sénégal yennoɓe yaade toon to Mauritanie e nokku biteɗo Nimzat gam juuroyade ceerno mumen kamɓe kala noon hankiɓe bolokini ɗon ɗo kerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ɗo wiite Rosso saabi ɗum noon ko duñeɓe Rosso caggal kay hollideɓe e wonande werla kala ma yoɓa kene fota wonde sappo kene fota wonde ujunnaje sappo pawɗe on sahan addi caɗele mawɗe no feewi caggal mum noon kamɓene ɓe kolliti ɓe joɓata ɗum caggal mum dañi koyɗe jaam doga hen ha ngal demal wawi udditade ɓe mbawi yaade bolimaɓe sen giwi to leydi Sénégal ko ɗon taccirten payen toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki o Mouhamed Ould Abdallah Aziz wayliti sawro mbaggo ñalawma hanki o dirtini jagorɗe nayyi jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele ittama e gollorgal mum ha laaɓi kono ne kadi jagorgal nene kame ɓiɗɗo ngalne kadi ittama kono ne kadi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue hakkude laamu kame sursarɗi yejinde leydi Mauritanie ittama tene momtama wattama e jagorɗe goɗɗe jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue futkoyngel kañumne ittama ko jagorɗe goɗɗe tigui kalfina ɗum kamɓe wonnoɓe ɗon ɗe ɓe dirtinama ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi ni ñalawma hanki o toɗɗima tato disnodirteɓe toon to galle lamorgo to o wayliti sawru mbaggu no feewi caggal noon teskede ɓoyata ma leydi Mauritanie bismo warande kay fedde Afrique naɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede les 360 ɓe kolliti warande kay ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie dirtini jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele caggal noon teskede wonande kay ɓoyata ma leydi Mauritanie bismo wonande e hoɓɓe iwoɓe caggal leydi Mauritanie nga sanga noon ko jagorɗo kesso kalfinaɗo hakkude leyɗele ko on tigui wawata jaɓɓade no hannirta ni wonande kay hoɓɓe iwoɓe e kala jokli leyɗele Afrique gam nadde toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede Sahara Média ɓe kolliti wonande hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdallah Aziz ñalawma hanki o bismima jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate ndelama kuɓama taw kadi ko biteɗo Mansour Eliman Kane kikiɗe hanki walla mbiyen ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie jaɓɓima mum toon to galle lamorgo to ɓe dañi yewtidde toɓɓe tati e toɓɓere ko fate banggue ndelam kuɓam hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal ko fate banggue awa hakkude Mauritanie Sénégal ko fate banggue gaynaka hakkude Mauritanie e Sénégal ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede Elisitka walla mbiyen jayde wiitede Elistikala nde ɓe kolliri wonande kay leggal biyetegala kova ne tawi e Sebaha toon ne kadi ko debbo Sénégal najo goto taw kadi joom galle mum ko Sénégal najo kanko debbo noon kanko tigui woni debbo ɗimmo caggal noon nde gorko ne jooɗi ne jodde sehilaɓe mum ko nden tigui o mettini caggal mette cattuɗe no fewi hakkude makko e gorko uure ñawde tigui ne wonno ɗon
ko ɗon tigi ndiyam pasɗam ne wonno ɗon wo rondiɗam o jurte gorko sehilaɓe gorko wonnoɓe sar ɗon ɓenne kadi daɗani cum he caggal non gorko ko ɗon tigi sumi nawa toon to cuuɗi cafriɗi caggal non waddana kaytol laamu omo tawi e juuɗe dadiɓe seb ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende tawariɓe kolliri wonande kay banque taw kadi ko inniraɗo wari taw kadi ko neldirteɗo ngaaluji toon to lebgal bitengal seb toon kadi kikiɗe hanki o mbiɗen hankkadi ni bandiji taweteɗe nder Nouakchott natti yande yimɓe ñalawma ñatti yande yimɓe jamma jangirta yimɓe tan ko ñalawma koye on banque tigui ɓe jani kikiɗe hanki o sanga 17 heures nden ɓe gaari aɓe joguiti koɓe tatto ɓe naati toon ɓe dañi dirtinde toon koppreje jonde no fewi caggal noon hennoɓe nden hennoɓe oɗon banque taw kadi ko banque wari e neldo koppreje ko ɗon tigui noddi dadiɓe sebha nde ɓen gaari nde dañi tigui riddude ɗin bandiji tati ɓe naate jardin ngaji e gonɗi hakkude sebha kam e jardin ngaji ɗi ko toon ɓe naati waɗi pellodiral noon ha ganduɗa dadiɗo goto gañime hen kamɓe dadiɓe ɓe gañi hen ɗiɗo ɓe mbawi teɓade wone mabɓe so tawi noon bandiji ɗi kala batti jangguede oɗo saaha bandiji ɗi kala batti jagguede oɗo saaha kam kala leeliɗo ma ɗano ha watta harde ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jagoɗo walla mbiyen ma en kaale sarɗiyankoɓe gollotanoɓe suud sarɗiyeji toksur wiyeteɓe Séna momtaɓe hitande mayno nde ɓe mbaɗi erango faade kay e woote ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri wonande oɗo saaha mo gonen yo sumgoji mbaɗe ko ɓuuri yawde e yaccade taw kadi hoorejo leydi Mauritanie caggal mandam woni koye gasde beele hoorejo leydi wawa suɓede e dow teddungal ɓe kolliti wonande leydi Mauritanie ma bismo wonande union africaine ɗo tan e lewru fandu so gueno haaji ɓe kolliti laamu leydi Mauritanie foti ko tottide wawana caggal teskede oɗo saaha mo gonen leydi Mauritanie tacca caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue nguura ene satti no fewi heegene ƴellite leydi ndi ko wona ɗum ko kadi nguura jawdi wodani kamɓe oɗo saaha yiyande mabɓe caggal bismadeɓe union européenne e nder leydi Mauritanie namdi tigui ko ngaalu manggu no fewi sirdinde noon biteɗo Emmanuel Macron hoorejo leydi France ma ar toon tene kadi ma yillo e nder leydi ndi ma yaha to keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali nden ka mum kame kisal mum kala namdi ko jawdi no fewi ko wona ɗum ko kadi wonde lamɓe Afrique naɓe jogoɓe tawede toon to lamorgo leydi Mauritanie goto e mabɓe kala joguito tigui ko ndenka kame kisala e ngun ngaalu noon ma dañ tigui ngaalu ƴellitago e nder leydi Mauritanie no fewi e kamɓene ɓe kolliti yiyande mabɓe oɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie hoore mum wawata jaɓɓade union africaine ngun ngaalu noon foti ko ittede wallite miskineɓe kame nehoɓe jawdi wonɓe e nder leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en jaa ha toon to kay e nokku biteɗo Keñeba ñalawma hanki o tuggal ma tan puɗal ha mutal ko fitinaji mawɗi pini toon ha ganduɗa seppoɓe ɓe ceppi ha ganduɗa yogay gollorɗe taw kadi ko gollorɗe kanŋe goñi toon guddi demuɗi mum ha tiiɗi taw kadi ko gollorgal bitegal somilo ne wonde luwa ɗeɗo kala guddi demuɗi men caggal teskade wonande ɓesguji Keñeba naɓe oɗo saaha mo gonen golletaɓe tigui e nder ɗiɗon gollorɗe kewi ittede ko nokkuji goɗɗi wona e nder falde kaya caggal on ɓiɓɓe kaynaɓe nanɗon ne mbawi gollade tene kadi ko leydi mumen ene heewi kanŋe kono kañumen ƴettetake yo gollo hen waɗi pelɓodire musde no fewi ha ganduɗa kamɓe sukaɓe noon seppo mabɓe ngo ɓe duppi galle préfet tawete ɗum kame bureau préfet caggal mum noon ñalawma heccanke o laamu ngu holliri wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate nden kay kisal leydi ndi o holliti wonande kay ñalawma heccanke o yogay bakane gaddanoma toon taw woni hen ko carte électeur en carte jogorɓe suɓade hoorejo leydi ko ɗum tigui wonno hen ɓe kolliri ɗen carte kala jaadi e jeygue caggal nde bureau wonande préfet mo toon duppa kame galle mum toon to Keñeba ko wona ɗum ko noon kamɓe seppannoɓe hakkude mabɓe dadiɓe waɗi hen gañiɓe e seppannoɓe kadi waɗi hen goto mayɗo waɗi hewɓe gañiɓe ha guitta toon to Keñeba kame kay nawa toon to Bamako oɗo saaha noon jaam fuɗɗima artu toon kono kam ko dadiɓe goni toon e kamɓene finoɓe toon to falde kay e nder nokku biteɗo Keñeba ɓe kolliti ɓe ɗaccata so wona ɓe mbatta ƴettede e gollorɗe taw kadi ko gollorɗe kanŋe tawetede toon e nder falde kaya
ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaha toon to gawo tonne kadi jamma hanki o ko cukalel jarano ngel lebbi nayyi kam tigi wujja toon ngel wujja non koye legal bitengal sato ne tawe e nder gawo e hoore mum caggal nde nene maggel ɗani angel leli sara nene maggel ko ɗon tigi moykintoɗari moykini ƴettingel taw nene o tinani ko ɗon tigi nene no fini yiyani ɓiyum ko nden tigi larti yimɓe kala giwi e ɗoyli mumen moni kala heddi ene yiilo ngel ɗo hen bebbe yela ɓe jiitani caggal noon ɓe noddi dadiɓe noon ndiwidima pele ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto taw suwa taw jagguede kono noon nene mum sukalel cukalel ngel ene tuumi noon ya toon debbo ƴetti ɗum saabu o hollitino e kala saaha won debbo goto ne holliranno wonde ɓi kone garɗi tene kadi ɓiɗɗo ene weeli jogade sen gewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry ñalawma hanki o Sellu Delen Diallo bismima wonande ɗiɗo gollotoɓe catal bitengal UIF noon ko catal bitengal francophonie caggal diplomate uji jondi no fewi joddino e Sellu Delen Diallo toon to Conakry ñalawma hanki onon ko gollotoɓe e catal bitengal francophonie kamɓe noon ɓe jurnitima yogay toɓɓe ko fate banggue sumgoji ha tenti e sifande jaam sifanode hakkude laamu ngu kam e Sellu Delen Diallo taw kadi wonno ko hitande ujunnaji 2.16 wonno ko 12 lewru octobre kamɓe noon ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo goɗen yogay cifanode taw kadi holli ɗum ko Sellu Delen Diallo haydara hen fewani Sellu Delen Diallo holliri wonande kañum wona kalowo maire ko kalowo gonga e kala koɓe cifodirno hakkude mabɓe dogannoɓe koyɗe jaam hakkude Sellu Delen Diallo e kame Alpha Condé taw kadi hitande ujunaje 16 ha oɗo saaha mo gonɗen haydara hen ala ko rewi lawola sen gewi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire gollotoɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jawdi daridi natani hofgo juuɗe guila ñalawma hanki o saabiɗo no ɓe kolliri wonande nokkuji kirsirɗi kewɗi taw kadi ko wiyete bosiri ɗeɗi nokkuji kala vétérinaire en garata hen ko wona ɗum ko noon Adama Kouadio taw kadi ko docteur kam tigui tambi catal ko fate banggue vétérinaire holliri wonande docteur eɓe hewɓe kay nawnoma kene fota wonde nogas e nayyi nokku beele mbawa toppitade kono noon ɗen gollorde kala ha ɗoɗo gonɗen cuwa taw yiide hay vétérinaire goto kamɓene ɓe kolliti ɓe ñamminta ɓesguji leydi ndi bone ko fate tebbuli caggal tebbuli ɗi kolliraka sene moƴƴi walla moƴƴani ɓe natani hofgo juuɗe tuggal ma ñalawma hanki e hande ñalawma janggo kala so tawi noon ala ko gasi hen koɓe jokkoɓe hofgo mabɓe e juuɗe ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaale cité PA kollegal wiyete noon ene tawe e nder Abidjan taw kadi waɗani William Civil ne tawa e nder abbobo e tonne kadi ko galleji tigui biteɗi barak taw ko galleji leɗɗe cumi toon ñalawma hanki o ke wona galleji kewɗi jeehi booli mumen oɗo saaha noon heeɓe mabɓe mbalata koye booli ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaali legal bitegal abobo tonne kadi wiyeteɓe micro ɓen ɗiɗo naggama subaka hande o aɓe mbaɗi talki e daade aɓe kaɓɓi lohi aɓe kaɓɓi kadi talki e juuɗe he aɓe jogui jaseji kame laɓeɗe aɓe moggino e galleji kala dewɗo ɗon addu téléphone ma addu kalbe ma walla min mbarma hay so tawi wonko joguirɗa ɓe kollinma ko narta ɓe jogui telke ɓe jogui kala kamɓe noon ɓe pawama juuɗe subaka law oɗo subaka hande toon to abobo sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Niger nokku biteɗo Larbert ene tawe e nder nokku biteɗo Tenter walla mbiye nokku biteɗo Tener tonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude koniyankoɓe leydi Niger kame bandiji joguitiɓe bandiji noon pellodire mabɓe ha wuuli jaw ha ganduɗa jooɓima pittali kene fota wonde koniyankoɓe ɗiɗo sen gewi toon to Niger paɗen ko toon to RCA woni Centre Afrique ñalawma hanke noon ko pelɓodiral musgal waɗi toon to Bamri ha laafa mbulawa goto jeeyaka toon to Burundi wasi hen fittandu muɗum toon to leydi Gabon procureur biteɗo Stéphane Ndong holliri wonande kay sukaɓe ken wona 15 yooliɓe taw kadi koye tufde wiyetede Tropicana woɗɗani bowal laaɗe diwoje ngal leydi Gabon o holliti wonande ɓen yooliɓe hen tato jiita ɓen tan noon jeeya ko toon to Akkeɓe kamɓe kala ɓe jangganno tigui koye cuuɗi jangguirɗi biteɗi CSS taw kadi ɓe mbaɗanno ko 4e classe oɗo saaha noon aɓeɗe jokki jiilaw mabɓe kono ko heddi ko kala hen goto suwa taw yitede ha joni e nder leydi Gabon keddoɗen wonande kadi koniyanke mo leydi France taweteɗo e Camp de Gaulle nawtama toon to lamorgo leydi France saabi ɗum noon ñande joyi ndiɗo hen lewru caggal kay dadiɓe ɓe leydi Gabon witeɓe PSG ne gonno e sara Camp de Gaulle ne mbaɗa contrôle werlaji ngala tigui ko wiyete carte taw kadi kollirani carte mumen kollirani kadi teniji mumen ko ɓen tigui payema ko junggo caggal nde tumima omo jogui huuɗo
bonko ko nden noon ɓe kolliri yore mabɓe hatta commissariat o sali ko nden tigui ɓe puuyimo ɓe tawima ko huuɗo yon kono feewi caggal noon o nawtama toon to lamorgo leydi France ko toon tigui o jogori ñawede beele o wawa dumbede toon sen guewi leydi Gabon paɗen ko toon to Libye oɗo hen wiite ko Al Siddiq Al Shura kam woni procureur oɗo saaha mo gonɗen toon to Tripoli ñalawma hanki onon o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ɓe goniti ko ƴettude peeje peccode gam ɗaccidde yoga yimɓe jagganoɓe guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho taw kadi ko gollotnoɓe e laamu Mohamed Khadafi taw kadi ko tumaɓe ene jooɓi pittali yimɓe hewɓe caggal nde pelɓodiral wanno hakkude hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho caggal nde Khadafi selino iwde e laamu leydi Libye. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaa ha toon to Singapour kame Espagne Richi ha toon to leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Singapour poddotoɗen Donald Trump ko hoorejo dowlaji denduɗe Amérique kanko e Kim Jong Un woni hoorejo ko heydinoro ɓe joddima jonde tijjanode kadi jonde nde yimɓe hewɓe cikkanno koko ɗamini koko jogori haytude jonde nde noon ɓe joodima ɗum ñalawma hanki o tawa kadi ko adi jonde nde ne jooɗo ɓe joddi ɓe poddima noon ɓe dokkodiri juuɗe yeeso yimɓe hewɓe tawa kadi ko wiyeteɓe jayniyankoɓe e yimɓe délégation ngaji tawtatnoɓe e yimɓe photographie en caggal nde ɓe dokkodiri juuɗe noon kamɓe hooreɓe ɗiɗi ɓe ɓe nattoyi kamɓe ɗiɗi ɓe joddima fodde 45 hojoma kanko Kim Jong Un fodanima Donald Trump wonde kay kala ko fati arme nucléaire ma o itta ɗum ha laaɓa e mo serte mum ha laaɓa e nder leydi he ma o bonnu kadi nokkuji kewɗi tawa ko ɗiɗo nokkuji o fewnanno arme makko nucléaire o holliri noon beela makko no feewi joddade e Donald Trump kono noon kadi Donald Trump holliri hen beelama mum no feewi holliri kadi wonde yidde kay tengtinde beelama mum ma bismum ko ɓuuri yawde e yaccade e nder galle danejo kanko Donald Trump kadi o fodinima hoorejo koredinore wonde kay kala saaha leydi e dowlaji dinɗe Amérique ne heewi wadde ko wiyete exercice militaire woni entraînement eɓe keewi waddude e koniyankoɓe Corée du Sud o holliri tigui kanko Donald Trump ɗum ma nattu ha laaɓa e oɗo saaha koto leydi Espagne paaden kaalen noon laamu leydi Espagne jaɓɓima bateau tawa kadi ko bateau jollunoɗo temedde jeegom e nogas jeenayo neɗɗo tawa ko ɗanniyankoɓe suudaru bateau noon tawa kadi ko wonnoɓe e nder bateau biteɗo ONG SOS Esclave on bateau noon caggal kayde yinno kostoyde tawata ko kaggulade mo leydi Italie mo laamu leydi Italie kesowi adani Allah bateau o kostata e leydi mum e oɗo saaha joni noon leydi Espagne jaɓi tigui jaɓɓade on bateau ɓe batti yimɓe wonnoɓe hen ɗon e bateau ji taw ko bateau Italie naɓe on bateau yaabini leydi Espagne e oɗo saaha koto leydi Russie paaden ko accident musɗo waɗi jamma bedɗo e nder maaje tawa kadi koto banggue worgo leydi Russie ko bateau goto biteɗo bateau goto mo hinde catamaran woni bateau yon tokson ko guel tigui buɓɓi toon e ko wiyete guel tigui buɓɓi toon guel buɓɓi noon e barge goto famde foof sappo e goho neɗɗo wasi hen fittade mum e sagal nguel waɗi accident noon kanko guel la bateau yel nguel e nguel jolluno fodde sappo e jeegom neɗɗo siftinde on noon la bateau yel nguel hattani mum ko sappo e ɗiɗi neɗɗo ko mennoɗo wonde sharɗi yanki e nder leydi he ko kañum tigui ɗumnanno bateau yel nguel koto leydi France cakkitoɗen goto e sokanoɓe e nder kasoji nde leydi France tawa kadi ko ñawanoɗo e losguji mbaɗanuɗi kay caggal nde janggo wanno e nder leydi France to wiyete Nice ñande sappo e nayyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom on noon nangganoɗo tigui ne soka o wartima wartima tigui ñande jamma aljuma nde o wartima tigui e ñande aljuma nde e nder kason biteɗo Fleury Mérogis noon ko nder on kaso tigui o warti omo wiyeteno Alexandre Hassale noon mo yaara duuɓi 37 o tumano noon ko wallude oɗo taw ko Algérie ko wallude oɗo Tunisie najo biyetenoɗo Mohamed Lahouy Bouhil bannoɗo janggo mum ha yooɓi e nder Nice ha yooɓi 67 mo neɗɗo o gañi hen kadi fodde 45 neɗɗo taw kadi o wonno ko werla makko mo joguino omo gurño yimɓe e nder Nice ɗum wonno ko ñande sappo e nayyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde mbiɗen neɗɗo so ɗannima tawima ladde aɗa jogui kayitaji aɗa wawi wallude ɗum wallir ɗum saabu Allah ganda jawdi koko gasata kono Allah gasata
kabruji menan jolam jaberi ko gali abouba tonto leydi sénégal ko musidɗo men siraji diallo to haalirde nanka ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon sar abdoulaye sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena